weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to dey saraka to seynimaji to winde jammi to ɓoggel ceeli to mongel to beɗe ndenni to wullurama to dremis to jaareɓe ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou toksel to ligsebo golgol kabaruji men enemgal pular e gardidi kabaruji men ma en kaale leydi Mauritanie kaalen yiyande o ɗabbiteɗo Aminata Mintou Ely mawɗo fedde witede AFCF ko fate démocratie leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale pewnirgol aéroport uji dendagal région ngaji tawateɗi e nder leydi Sénégal to leydi Mali ma en kaale caɗele fedde witede G5 Sahel jogui e oɗo saaha joni to leydi Gabon ma en kaale toɓoji musɗi camdi toon jamma hecciyanki to leydi Zimbabwe ma en jurno ƴeewen ko hesɗi toon e on saaha kabaruji men jolam jaɓeri ma nawen ha to leydi France to leydi Chine to leydi Loni haade fedde witende Loni bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañolen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hedde sowte kabaruji men e ɗemgal pular e sowte he musidɗo mon Ghali Abouba eɗen gone dewo hoore bir sappo jeenayyi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoji e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie puɗorɗen mbiyen noon caggal jillu sakkete hoorejo leydi Mauritanie wanno tigui e nder région de Gorgol e nder ngoɗo wuuro wiyetego Kahiri mbiyen yontaɓe ngo on diwan wiyande Gorgol walla ardiɓe on diwan ɓe kollirino tigui jodinoma e hoorejo leydi hono Abdoul Aziz ɓe kolliri tigui Abdoul Aziz e oɗo saaha joni Gorgol naɓe ne jogui caɗele no fewi ene jogui caɗele no fewi ko fate banggue bindirgol mbiyana ñalawma hanki o noon hoorejo leydi nde caggal kay yiddemo yuɓɓinde toon mbiyen ɗiɗo sumgo yiddemo yuɓɓinde toon mbiyen kay oɗon ñalawma biyeteɗo manditare leydi Mauritanie manditare leydi Mauritanie noon tawa kadi ko manditare sertude e manditaji kewɗe sababu kay ko ñande hen mbiyen koye ndeɗo hitande walla koye ndeɗo manditare oɗo drapeau araray kesso mumte oɗon ñalawma mbiyen ko ñande hen tigui araray kesso yaltinte yeeso yimɓe foof ko ñande hen kadi jimol jaam woni lim national yimete ɗum noon foɗɗoto tigui ko nder ngoɗo wuuro wiyetego ka hayɗi tawane tawe e nder wilaya de Gorgol mbiyen noon caggal ɗum noon oɗon ñalawma hanki o hono hoorejo leydi nde o nelli toon tigui safere moƴe ɗiya o nelli toon délégation timmuɗo délégation kay yaade tigui yurnito yaade kay ɗen caɗele kay yurnitade ko fate ɓeɗon ɓesgu Gorgol naɓe beele kay kañumen foof ɓe binditaki ene mbawa winditade keeɓa kayitaji o holliri noon kanko hoorejo leydi nde dow inde kay dow ɗemgal on nelaɗo toon o holliri tigui wonde kay fodde duuɓi jeeɗiɗi hande ko bindirgol ngol uddita fodde duuɓi jeeɗiɗi hande ko bindirgol ngol uddita o holliri e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene tawe tigui fodde million ngaji 3 e temedde jeeɗiɗo aade fodɓe winditade mbiyen e ɓe nder noon o holliri tigui fodde million ngaji 3 e temedde 4 winditima seeɗa keddiɗo o noon omo yiiɗi tigui kanko hoorejo leydi o yiiɗi tigui ko ɗo ñande capan tati décembre hitande darotonde woni hitande 2018 o yiiɗi kay ko nden kay ɗo e lebbi sappo e nayyi yataw dendagal ɓesgu Mauritanie foof moni foof heeɓi kayit mum bindirde kayit mum jibinande o holliri kadi so nden yonti kay kala mo heɓano kayit bindigol ngol ko dartoto ha laaɓa e on gan sanga hankkadi ala bindittoɗo so wona ɓeɗo jibinteɓe sukaɓe jibinteɓe joni koto leydi Mauritanie paalen ha keddorɗen ha joni kalen noon e oɗo biteɗo mbiyen noon oɗo sagata gorko goto mo duuɓi nogas o addanoma tigui e nder hôpital oɗo biteɗo Cheikh Zayid o adda tigui ñande jamma alhamis o mbiyen caggal nde o adda noon omo tampi no fewi omo wonde fièvre ɓurtuɗo no fewi caggal nde docteur ɓe puɗɗi wadde mo wiccit ko ɗen tigui ɓe paayi o wonde tigui koye oɗo fièvre biyeteɗo fièvre hémorragique interne walla tigui eɓe mbiya ɗum crimée de Congo mbiyen caggal nde docteur ɓe paayi ko ɗum wondi noon ko noon tigui ɓe mbaɗimo ko wiyete ala quarantaine waɗeɗe ala quarantaine waɗi tigui joñede tawa hay goto jokkodirta noon tawa kay heewi waɗe noon ko neɗɗo gonduɗo rafi tawa ko rafi daabowo oɗo noon rafi biyeteɗo crimée de Congo ko rafi kulɓiniɗo no fewi kadi ko rafi gawɗo warde daabowo no fewi mbiyen caggal noon nde laamu leydi Mauritanie tini ɗum hono ɓeɗo kay taw ko gollotoɓe jagolgal ko fate cellal ɓalli ɓe mbaɗi noon délégation timmuɗo ñalawma hanki o ɓe gari on tigui nder oɗo hôpital biyeteɗo Cheikh Zayid e nder hôpital Cheikh Zayid noon eɓe gone losmoji kay beele andude kay so tawi kay on sagata koye on rafi wondi siftinde o noon e lebbi ɓennuɗo walla sahaji ɓennuɗo leydi Sénégal hollirino tigui wonde on rafi biyeteɗo crimée de Congo ene tawe e leydi Mauritanie mbiyen laamu leydi Mauritanie noon koko yeddino ɗum ha laaɓi ha soori ladde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen oɗo biyeteɗo Aminata Mintou Ely ko hoorejo fedde taw ko fedde wiyetede association des femmes chefs de famille
association des femmes chef de famille noon ko wiine walla mbiyen AFCF mbiyen noon o waɗi ɓatake makko hanki hollirde kay mettere makko noon e yeyat jatirgol caggal leydi Mauritanie ko fate démocratie e ko fate haqqe aade o holliri noon ñande aljuma nde leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie holliri tigui wonde tugnorgal temettati e walla kuulal temettati e jeegom woni loi 306 loi o noon hollirama loi o même tama tigui loi o même tama ngal on loi noon jofino tigui ko ɓeɗo yimɓe taw ko julɗo ñigowo nelaɗo walla ñigowo deftere qur'ana walla ñigowo malikaji mbiyen noon e oɗo saaha ngal kuulal waylama no fewi ngal oɗo saaha joni ngal ɓuuri musde saabu kay kala tumaɗo eɗen gueɗe foti ko hirse foti ko warede mbiyen noon ɗum tigui woni peine de mort ɗon leydi Mauritanie ko yaltirno hen laaɓi e oɗo saaha kadi yoga e leyɗele walla pelle taw ko pelle kalfinaɓe haqqe aade nana doga e aduna o foof beele kay aduna on woppa ko wiyete peine de mort woni ñawore wango so tawi noon e oɗo saaha joni leydi Mauritanie rutto hen firti tigui leydi démocratie e ko wiyete liberté e nder leydi he woni ko yatirde caggal mbiyen o holliri noon e ɗum kadi walla jatirgol leydi Mauritanie caggal ene andi ene holliri tigui walla ne feññikini tigui guila saaha kay mo leydi Mauritanie yinno yaade ko wiyete référendum ha memtade tugnorgal leydi ndi kadi ha nanggude ɓeɗo wiyeteɓe ittude sénateur uji ɓe hen nanggue cokeɓe passeport uji men kefte mbiyen ɗum foof ne andina kay wonde leydi Mauritanie ne yatiri caggal to banggue liberté e to banggue démocratie o holliri kadi ha joni ko ɓooyani ko uddugol kay ɗiɗo téléji e uddugol ɗiɗo radio ji taw ko radio ji privé tawateɗe tigui e nder ngoɗo wuuro Nouakchott ɗum foof ne andina e oɗo saaha wonde leydi Mauritanie woni koye tigui koye yatirde caggal omo namdo hoore makko noon omo namdo yimɓe foof holto leydi Mauritanie fayi e ngallo jaɓɓal holto leydi Mauritanie hucci ɗum noon wona konguɗam ko kongude tigui oɗo biyeteɗo Aminata Mintou Ely taw kadi kanko woni hoorejo fedde wiyetede association des femmes chef de famille sen ummima leydi Mauritanie payaten koto leydi Mali noon kalene ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel noon ko leyɗele joyitindimɓe doole mumen cosi ndeɗo fedde kay gam haɓade pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder on diwan ɗum woni ndiɗo leydi Mauritanie leydi Mali leydi Niger Burkina Faso e leydi Tchad ɓe kolliri nane e oɗo saaha foof eɓe ponno fuɗɗade golle mabɓe kono tardinno golle mabɓe ɗe walla ngakkilno golle G5 Sahel koɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi ɓeto wonde G5 Sahel en sohli koppareji no fewi ene sohli koppareji kewɗe no fewi saabu kay noɓe mbaɗi doggol mabɓe ɓe kolliri tigui kala hitande G5 Sahel ene sohli 423 millions ene sohli temedde 4 millions taw ko halis euro ɗum noon ene hawra tigui temedde 5 millions taw ko halis dollar ene hawra kadi e milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi walla mbiyen 274 milliards 950 millions halis CFA mbiyen ko ɗum tigui woni ko G5 Sahel sohlata kala hitande mbiyen e oɗo saaha noon ɓe kolliri tigui ɓe tamani on halis ɓe tami tigui walla oɗo saaha joni fuɗɗi hebde juuɗe mabɓe tan koko wiyete nayaɓale kalis o ko ɗum tigui woni koɓe jogui mbiyen noon fedde loni koko salino tigui ha tengte jettinande ɗeɗo dolaji biyeteɗi dolaji damɗe Amérique mbiyen koɓe jettinnoɓe tigui koɓe salinoɓe kay heɓtinde fedde nde koɓe salinoɓe kadi wallidde fedde nde wiyetede G5 Sahel mbiyen noon e ballal tigui hoorejo leydi France e ballal laamu leydi France mbiyen kay ɓe mbawi tigui hebde ɓe mbawi kay hebde ha nden fedde heptina fedde G5 Sahel heftinama noon e résolution 2059 des Nations Unies mbiyen noon ɗum noon tawa kadi koye ballal leydi France G5 Sahel e mbiyen noon G5 Sahel fonno noon ko fonno tigui ko fuɗɗade golle mum walla gollade golle mum tigui ha no hannirta ndi e nder lebbi tati gadani taw ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati 2018 e nder lebbi tati gadani ko ɗum tigui ɓe ponno kollade golle mabɓe tigui ha no hannirta ni kono ha e oɗo saaha G5 Sahel fuɗɗi mbiyen ne mankira capanɗe jeeɗiɗi e 5% woni 75% e haalis moɓe cohli ɓe cohli men noon en suttinde bandiraɓe ɓe cohli tigui 423 millions euros ɓe cohli noon ɓe jogui ɓe tami oɗo saaha tan ko 1.8 millions euros e nder ɗen 1.8 euros hollirama noon ko ndeɗo fedde witede Union européenne rokkiɓe tigui walla wallitiɓe 5 millions mbiyen leydi France wallitiɓe kadi nden fedde wallitiɓe million ngaji 8 millions d'euros o rokki kadi France kadi rokki dendagal leyɗele joyi leydi foof kadi hokkama million ngaji 10 euros mbiyen noon dowlaji denduɗe Amérique ɓayyini tigui walla dowlaji denduɗe Amérique mbiyen fodiniɓe tigui enen dokkaɓe 60 millions dollars
million dollar ɗum tigi woni ko fadaniɓe kono so tare juuɗe mabɓe e oɗo saaha noon kamɓe ardiɓe ɗeɗo leyɗele joyyi kamɓe foof mone mabɓe foof nana mum to juuɗe mum nana mo ɓoɗɗo juuɗe mum ne ɓoɗɗo pejele mum eɓe ɗamini kay e on haalis kono haalis o suwa yettade taw koto leydi Sénégal paaɗen kaalen noon e oɗo Mouhtar Faye ko kañum tigi woni directeur fedde tawa ko halfinaɓe ko fate e ndenka laabi ko fate e ndenka laabi noon mbiyen e aduna o noon mbiyen winderɗe noon guila kay hitande ujunnaje ɗiɗi mbiyen gila mbiyen noon guila hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi mbiyen windere nde ene mawnina kala hitande ñalawma taw ko ñalawma mom mbiyata journée international noon accident ji lawol mbiyen kala hitande noon ɗum ne mawnine hitande hikka nde noon Mouhtar oɗo biteɗo Mouhtar Faye gonɗo on directeur nden fedde o mawnini tigui on ñalawma noon ko siftorde kay ɓeɗo beele kay ne yimɓe ɓeɗo mayɓe accident ji ne ciftore mbiyen noon koye nder région Kaolack ko toon tigui o mawnini oɗo ñalawma mawnindema toon on ñalawma noon ko yidde andinde yimɓe kay wonde on diwan accident ji ne keewi saabu e nder lawol ummingol Fatick fayi Kaolack fayi Kafrine o holliri tigui e hitande mayne nde 1960 accident waɗi hen 1618 accident ko ɗum tigui waɗi e nder on diwan mbiyen noon ni fedde windere nde holliri kadi kala hitande 1.300.000 neɗɗo 1.300.000 neɗɗo ene wasa fittande mum kala hitande accident ji laabi ɓe kolliri kadi 5 millions AD kala hitande ene gañanɗe musɗe e ɗin accident ji lawol mbiyen ñalawma o noon mawninama tigui e nder windere nde ha tengti e nder leydi Sénégal noon e diwan mo mawnina to oɗo imam taw ko imam juma mawɗo mo Madina Bayi ɓe mbaɗi hen silkeji no fewi duwanade kay dendagal mayɓe e duwade kadi nde Allah renata heddiɓe e ɗi laabi ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen kaalen noon aset hanki 16 jolal lewru gonɗen ndu mbiyen noon sifodirde leydi laamu leydi Sénégal sifodiri tigui sifande mawde e société biteɗo Transcom noon sifodiri tigui sifande mawde e laamu leydi Mauritanie ɓe sifande nde noon ko fewnidde e garɗinde kay yoga e aéroport uji walla dendagal aéroport uji tokosi tawateɗe tigui e nder région ngaji mo leydi Sénégal hono ɗum woni oɗo aéroport biteɗo aéroport mo Saint-Louis aéroport mo Matam aéroport mo Ziguinchor Bowallade Djiboje mo Tambacounda e Bowallade Diwoje mo Kédougou mbiyen sifande nde noon ko tene ƴiime tigui ha 100 million taw ko haalis CFA mbiyen société noon holliri tigui ko nder lebbi 49 ko nden tigui ɓe gaynata golle ɗe ha laaɓa ko oɗo noon biyeteɗo madame Maymouna Ndoyi Seck taw kadi ko kañum woni ministre des transports aérien e oɗo kadi taw kañum woni directeur société o biyeteɗo Lisa Mazane ko kamɓe tigui ciñi ciifuji en cifande kamɓe ciifodirde cifande noon taw kadi ne tawtora oɗo ambassadeur mo leydi Turque ha sen ummima to leydi Sénégal ko noon payton to leydi Algérie noon joni joguiɓe ndenka e kisal maaje leydi Algérie ɓe kolliri tigui tugganma kay alkamisa faade aseɗo ɓe nangui tigui 296 sagata kamɓe foof noon ɓe nanga tigui ko nder maaje leydi Algérie taw kadi koɓe yinnoɓe ɗannade e suuɗayru faade to leydi Libye faade to leyɗele Europe mbiyen noon kono noon jagorɗo ɓayin ɗum noon ko jagorgal leydi Algérie kalfinaɗo tigui ndenka e kisal woni ministre de défense ko kanko tigui ɓayini oɗo kabaru e subaka hande o siftinde on noon leydi Algérie guila hitande ujunnaji 2 eɓe jogui kuulal ngal noon kala nangaɗo ene yiiɗi ɗannade e suuɗari ene soke kay ha lebbi 6 kadi kala nangaɗo tawa kadi ko ɓeɗo wiiteɓe passeur woni tigui nangoɓe halisaji yimɓe ne wiyen taccina yimɓe walla nawa yimɓe leyɗele goɗɗe kala nangaɗo kañum ene ñaawe ha duuɓi nogas ɗum foof noon haɗani tigui saaha foof Algérie naɓe yidde kay ɓoccitade yaade to leyɗele biteɗe Europe saabu kay hay e lewru septembre mayno ndu mbiyen fodde kay 160 jeeyi neɗɗo nanganoma kadi e nder maaji heta fof ko yinnoɓe yaade to leydi Europe ko to leydi Libye paaden mbiyen noon hono oɗo cukko hoorejo jagoɗo leydi Libye woni tigui wiyete premier ministre mbiyen noon o holliri mettere makko no feewi mettere makko kay e oɗo alhaali e ɗeɗo caɗele hande kalateɗe e nder leydi Libye caggal noon nde o yi oɗo vidéo kay taw kadi vidéo o yaltina tigui koye jayde mawde wiyetege CNN noon ko ayawa habride dowlaji dinne Amérique to yeɓetede e nder windere nde foof ko nden tigui hollira ɓaleɓe kay ne ndendina ene mbaɗa tigui no dare ni ene jeeyano nammiri ni mbiyen hollirama yimɓe hewɓe kadi ne gara sodde ɓaleɓe ɗe nawa ɗum taw ko joom ferme mon noon ɓe kolliri kadi kala neɗɗo foof ene jara ha ujunere e temedde ɗiɗi dinar woni $400 ɗum tigui woni ko ɓalejo yeyete e nder leydi Libye $400 ɓalejo yeyti e nder leydi Libye o holliri hen mettere makko no feewi kanko cukko hoorejo jagorɗo o holliri kadi wonde ma commission taaƴe commission mawɗo garɗo ma taaƴe waɗa kay loskoji ko fati e o alhaali nangaɗo foof kadi ene waɗa ɗe gueɗe ma ñaawe tawa kadi ko ñawore sattude no feewi
ha joni koto sen ummima jere payanto Zimbabwe mbiyen noon gila ñalawma gila mbiyen noon gila ñalawma ɓeɗo koninkoɓe taw ko koninkoɓe leydi Zimbabwe gila ɓe mbaɗi falñittare mabɓe kay faade joni ñande foof oɗo biyeteɗo Robert Mugabe omo ɓeydo seɓɓitade e jonde makko mbiyana ñalawma hanki o ko yimɓe hewɓe taw kadi ko yimɓe jagorɗe yaduɓe yimɓe makko ɓattiɓe mum gila e jagorɗe kay ha e directeur uji ha e yimɓe mawɓe taw ko yimɓe landaka ko ɓen e oɗo saaha taw ko yimɓe ɓurno ɓattata ko ɓen tigui jiiya hanke seppoji ene mbaɗa seppoji noon taw kadi ko seppo ngo hay goto meeɗa yiide en waɗi ɗum e nder arare lamorgo leydi ndi kamɓe foof noon ko ɓuuri hewde hen kadi ko yimɓe ɓeɗo kaɗo landa makko wiyeteko Zanu PF kamɓe foof noon ɓe kolliri ko oɗo saaha joni koɓe natti jidde Robert Mugabe ha laaɓi yo ya lawol mum Robert Mugabe noon ha e oɗo saaha joni ko jattiniɗo ne sali woppude laamu omo jattini omo sali woppude laamu omo sali démissionde kono noon so démissioni ko jahowo so démissionnani ko jahowo saabu kay suudu sarɗiji ene jogui tigui ndimago kadi jogui fandare ɗaminade kay wadde ko wiyete yaade kay jottoyade noon soɓe jottimo noon ɓe jiiɗata tigui ko ittudemo waddemo ko wiyete destitué soɓe mbaɗimo destitué soɓe ittimo noon firti tigui ma waɗa koɓe tuumimo ɓe tuumatama e gan sanga noon ko jogade mauvaise conduite woni kay wasde rewnude leydi ndi e lawol ɗum noon so ari ha yetti ɗon so waɗama destitué labudde kadi o wawata yaade ma o soke ɗum noon ko ɗum waɗi tigui e ñalawma hande o ɓeɗo koninkoɓe ene ɗaminno tigui wadde dogde kodde masala ha ɓe joddo e makko beele kay o woppa laamu ngu o pirɗum e jaame kisal mbiyen e nder ɓen yahoɓe masala ha noon en tawi tigui oɗo biteɗo Fideli Mukunori noon ko prêtre mawɗo woni mawɗo diine Isayankoɓe tawateɗo e nder Zimbabwe ko neɗɗo jiɗaɗo keɗaɗo omo yiye kadi kay o neɗɗo ɓattiɗo kadi Robert Mugabe mbiyen noon omo jeeya tigui e yahoɓe masala ha dogoɓe koyɗe jaam beele kay Robert Mugabe ene woppa laamu e dow jaam e kisal sen umima Zimbabwe ko ɗon payi to leydi Gabon mbiyen jamma hecci walla ñalawma heccanki o ko toɓoji musɗi caami tigui e nder leydi Gabon ha tengti e nder Libreville Gabon toɓoji ɗi noon bonni ko heewi galleji kewɗi jolima leeɗe kewɗe jolima galleji jani laabi kewɗi kadi boni waɗi mayɓe mbiyen toɓoji ɗi noon tooɓi tigui ko nder ngoɗo wuuro ɓuuri toɓde tigui ko nder ngoɗo wuuro Libreville Gabon mbiyen noon Libreville Gabon noon yaltirde wuuro ngo e faade kay e lawol route national bitengol numéro 1 route national numéro 1 noon en tawi tigui sara ngoɗo wuuro wiyetego rewi ko ngoɗo wuuro wiyetego Antum ko wuuro adan go itata arde ko adi kala yetto Libreville mbiyen noon gon wuuran tawi fodde 40 km hakkude mum e Libreville lawol dewgol ɗon bitengol kay route national numéro 1 ko ngol lawol tigui taƴi ha laawi e oɗon ñalawma hande hay goto wawa nadde e nder Libreville hay goto wawa yaltude Libreville caggal kay koye oto gonɗa mbiyen noon ɗe ngol lawol noon tawa kadi ko toɓoji bonni ɗum e wuuro kadi ngoɗo wuuro kadi faade ngoɗo wuuro wiyetego makko ko wuuro makko ko wuuro mango kadi ko wuuro hoorejo jagorde wuuro hoorejo jagorde leydi ndi mbiyen koye lawol faade makko ko noon ko toon tigui e nder toɓoji he accident waɗi ne waɗi noon ha yimɓe tato mbasi hen pittali mumen tawa tatoɓe foof ko yimɓe landa PDG woni parti démocratique gabonais woni tigui landa hoorejo leydi ndi yimɓe tato noon tawa ko jaggue mawɗe landa hen mbasi hen pittali mumen kamɓe noon ɓe paano ko nder ngoɗo wuuro wiyetego makko ko noon wuuro hoorejo jagorde toon toɓe jeyano saabu kay oɗo saaha foof mbiyen landa ka woni tigui woni koye lunde mum noon gam yidde kay joƴƴinde mawɓe jaggue mawɓe tawa ko mawɓe cate e nder dendagal jokri leydi Gabon foof mbiyen noon ko ɓe edditi ɓeɗo tartigui mbasi hen pittale mumen e ɗin jayaji toɓoli mbiyen noon lawol ñalawma hanki o noon e teska hélicoptère ñalli tigui diwde walla weyde tigui taw ko hélicoptère palais présidentiel o ñalli weyde noon koye ngol lawol tawa kadi ko lawol bitengol kango lawol bitengol kango noon en tawi tigui sara ngoɗo wuuro wiyetego Antum mbiyen noon eɓe ñalli tigui ko weyde on diwan beele kay ƴewde so tawi ala halkiɓe hen koto leydi Guinée équatorial paɗen to Guinée équatorial mbiyen leydi ndi ko yano subgoji guila ñande sappo e ɗiɗi jolal lewru gonɗen ndu mbiyen subgoji mabɓe noon yalti tigui ha laaɓi ñande sappo e jeeɗiɗi jolal lewru gonɗen ndu kaɗo landa noon tawa ko landa wiyete ko PDGE ko kamɓe tigui tawa kadi ko landa hoorejo leydi ndi wiyeteɗo Théodore Obiang noon ko landa makko ha tigui ɓafti tigui palasuji ɓe cohlunoɗo ɗi foof mbiyen noon fodde duuɓi 40 hande ko kaɗo landa tigui PDGE ko kamɓe tigui gone laamu kamɓe jooɗe jappere laamu mbiyen subgoji ɗi noon hollori tigui ɓe keeɓi 90 e joyo sénateur leydi ndi kadi ne cohluno temedere député e nder ɗin temedere député ko kamɓe keeɓi 99 député goto heeɓi ɗum ko neɗɗo goto tawa kadi onne ko lundiyanke kono ko kesso ɓoyani ko naati e leydi he biteɗo Gabriel Obiang hay onne ene tuuma ko neɗɗo ɓattiɗo mo no fewi o wurno koto leydi Espagne mbiyen noon dendagal maire uji noon gonɗi e nder leydi Guinée équatorial foof dendagal maire uji ɗi foof ko kaɗo landa tawa ko landa wiyete ko PDG ko kamɓe tigui keeɓi polgu kabaruji men jolam jaɓeri ko joni hoto goɗɗe
caggal kay erango dendangal ɓesgu Afrique naɓe tawateɓe tigui e nder leydi France ha e diwan France foof nde pottitte kay nder ngoɗo wuuro wiyetengo Paris lamorgo yinnoɓe kay wadde ɓe seppoji mabɓe mawɗi e yesso ambassade mo leydi Libye hollirde mettere mabɓe hollirama noon hay sinno yimɓe notima wona no fewi saabu kayne teska ko ujunnaje jeegom neɗɗo tan nooti e ɗin seppoji e on ñalawma goto mbiyen jam walla mbiyen jamma muɗum caggal kay nde hirde waɗa tawa kadi hirde nde waɗa ko nder Bercy tawa yuɓɓino hirde nde ko oɗo biyeteɗo Claude noon ko journaliste tawa ko fate musique tawa kadi omo yaduno e Youssou Ndour mbiyene kamɓe noon ɓe mbaɗino hirde mabɓe e on ñalawma goto ɓe keeɓi tigui million ngaji nogas e temedde tata cuka Afrique najo ari notade million ngaji nogas woni 20 300 garɗo notade nden fijide tawa noon seppoji ɗi ko ɓaleɓe mbatte ko ujunnaje jeegomo neɗɗo tan notiti hen ha joni koto leydi France pajen mbiyen hanki jamma noon e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Sarcelles ne tawe tigui to Val d'Oise mbiyen ko policier goto mo duuɓi capan tati ko kañum to wari toon yimɓe tato o wari yimɓe tato o gañi yimɓe tato ko adi kay komo watto mbiyen ko kanko noon ko caggal kay nde o wadduno caɗele e suka sehil makko debbo mo wurduno ko ɓe mbiyata petite ami makko ko on tigui o wadduno nde o waddi e mum noon caggal o yeehi galle mumen guide tefoyde ɗum on kay holliri wonde oɗo saaha joni koko natti yiddemo yidde tan ko yoɓe ceetu ko nden tigui o seki o itti fitel makko noon o felli o gañi suka debbo o yitere noon o yooɓi kadi fittandu bamum suka debbo o caggal ɗum kadi o wari yimɓe ɗiɗo e woɗɓe e lawol o gañi yimɓe tata ko adi kay kanko mo ƴetta fetel o watto mbiyen noon procureur république mo diwan Pontoise o yettima tigui o nokku to jaayi o waɗi oɗo policier barciɗo noon o ɓeydi kadi doggol ɓeɗo koninkoɓe wartotoɓe guila hitande dari e nder leydi France ko leydi Chine paɗen bientôt leydi Chine noon ko cumuji musɗi mbaɗi toon e jamma beɗɗo ko cumuji musɗi mbaɗi toon noon to Pékin noon woni lamorgo leydi Chine mbiyen ko famde foof yimɓe sappo jeenayo mbasi hen pittali mumen yimɓe jeetata kadi cumi hen cumande musɗi no fewi koto ndeɗo fedde loni paɗen fedde loni noon e woni fedde gotago windere witende loni inde nangui noon kala ñalawma sappo e jeenayyi jolal lewru gonɗen ndu walla ñalawma gonɗen o kala sappo e jeenayyi ñalawma mo gonɗen o sappo e jeenayyi lewru ndu ene mawnine tigui taw ko ñalawma windere noon tawa kadi ñalawma o ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi goho fuɗɗi mbiyen noon on ñalawma noon ɓe jinno tigui dendagal windere nde foof ha tengti kay e nder leyɗele Afrique e nder leydi Inde beele kay ene mawnina ko wiyete ñalawma journée mondial de toilette ñalawma journée mondial de toilette digui won ñalawma kabinaji walla ñalawma duusuji mbiyen noon teskadeɓe kay wonde kay Afrique naɓe e Inde naɓe ene manka tigui duusuji ne manka laaɓal to banggue duusuji ko ɗum noon ɓe mawnino tigui on ñalawma ene teska noon e nder Afrique wonde kay yimɓe hewɓe ngala duusuji kadi yimɓe hewɓe kewi tigui ko huuto mbi kewi tigui ko heblade e laabi walla woyaga kadi ɓe ngala duusuji ha tengte guure kewi tigui ko wadde e guure mawɗe kewi tigui ko heblade e sachet walla mbusuji beddo bowal ɓe kolliri noon ɗum ne adda rafiji kewɗi no fewi kadi ɗum ne adda rafiji kewɗi no fewi ɓe kolliri kadi yoga e ɗen leyɗele fodde kene qime milliard uji 4 e feccere neɗɗo ngala tigui fattange wawde kay saaha foof guure mumen fittede kadi balisaji mumen bedduye mbiyen noon e nder ɓen kadi ne teska kadi fodde milliard uji ɗiɗi e feccere neɗɗo e oɗo saaha mo kalaten ngala duusuji yoga kadi e joguiɓe duusuji ɗi lawƴaka laaɓani no fewi ene teska noon mbiyen rafi kay on ɗin duusuji noon walla ɓe ngala duusuji walla ko yimɓe jahata ladde ɗum ne heewi rafiji no fewi ne adda rafiji kadi taw ko rafiji baroji no fewi rafiji baroji kadi ene bonna environnement woni ene bonna taaridi ene bonna weeyo ɗum noon rafiji kewɗi ne heeɓe hen ko way kayno oɗo rafi biyeteɗo fièvre typhoïde e rafiji biyeteɗo tuberculose e gueɗe kewɗe ne ara taw ɗum addata ɗum eɗen mbaɗa erago noon faade dendagal bandiraɓe moni foof nde toppitto nde guure ɗe foof walla nde galle foof heeɓi duusuji mum e kadi ene teska kay yoga kay e galleji mbaɗɗi duusuji ha tengte galleji dende walla ɗiɗo galleji taw ko galleji biyeteɗi luwasa ene teska ɗin galleji noon tawa ko duusuji ɗi tawa laaɓani hay seeɗa ɗum noon eɗen eero bandiraɓe nde tinnoto tigui toppito laaɓal duusuji eɗen eero kadi bandiraɓe rewɓe ha tengti e guure men nder Fouta e oɗo saaha joni hutortoɓe ko wiyete couche à jeté taw ko sukaɓe mumen couche à jeté noon en teska caggal kala nde ɓe gayni hutorade couche à jeté ɓe kewi tigui ko weddade e bedda ɓe beddo e bedda kala beddaji so jaaɗa jeeta tigui couche uji à jeté ne wedda ɗum noon wona hunde moƴƴere ko hunde bonnore environnement kadi ko hunde addore rafiji kewɗi musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude e kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen eero bandiraɓe sehilaɓe nde toppito laaɓal nde won noon falade rafi ɓuuri webde e safrude rafi mieux vaut prévenir que de guérir toppiten laaɓal ha tengde kadi e laaɓal tarode e laaɓal duusuji e bandiraɓe men rewɓe kadi ne nattata weddade kuusuji e lawol musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude e kabaruji men e ɗemgal Pulaar
e sawta he ko musidɗo mon Ghali Abouba to karallagal to ko bani men debbo Fatimata Bali yo Allah rokkon hirde jaam